On calminaama, yeeɓiyankooɓe Piindi Média, woni radio mum e télé muɗum. Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaawo, yeewtere men hannde Gannde Jaraale ina bismi gorko maabo koɗoowo baɗɗo faayiida, joom sahaa gila hanki tawi wonaa hannde. Gorko maabo jaaɗo ɓunndu e nder Senegaal, baɗɗo sahaa mum e leydi ndi, nde rimɓe wallidiiɓe muɗum ɗanni nde kuppi biye waɗi ladde seeko mi naata. No sukaaɓe rewɓe hanki mbiyatnoo ni, fijo fusi oljo oljo natti, wiya gure njeewi, yontaaɓe mbi ngenndiiji laatiima genaale kono natti. Ɗum firti ko ɗanniiɗo mo artaani gollaani. Kono abbi ko ƴaaɓe, golliiɓe, waɗɓe ladde seeko mi naata, ittuɓe ladde mbatti gure. Holko ɗum firtata? So huɓeere tumminiima e ladde, ladde alaa, woodi koɗo hoɗaaka. So lekkon waɗaama, baasal ittaama, majjere ittaama. Albarka ɗanniyankooɓe. Gorko maabo abbiiɓe, ngabba ngu bonaani. So arti kadi o artata koye maɓɓe. Ne heedi junngam ñaamo miñam Abbas Sarr, golloto ɗo e Piindi Média, golle mum no laaɓti no feewi. Jogii caméra o ko denɗe men Fati Moussa Ndiaye mo Cempege Gelle Nowdi, Gelle Coccaaka Laaɓi. Djiby Dieng e lappol mum e Ceerno Mouhamadou Siradio Anne nanto Daka Medina Gounass. Ɓe njetti Ali Fall montowo o. Abbas, ko adii fof calmina banndiraaɓe ɓe. Hade men naatde e gorko maabo, hannde noon mi towakan mo. Nde wonnoo hannde mbiɗa ko ɓuuɓi, wiya ko Gannde Jaraale ko yo wul jaw. Bisimilla. Ko noon, ɗum noon, mawɗo Abou Samba Diop, Allah jaaraama, a jaaraama. Kadi en mbeltaniima musidɗo men tedduɗo mo ngannduɗaa ma kañum ndennden plateau, ko bambaɗo en, vraiment ko yettude mo e jaarude mo e jaarude denndaangal yeeɓiyankooɓe men. Wiide ɓe aussi en ngarti e kattanɗe Mawlana Moubarak Allah subhanahu wa taala, dokkuɗo en fartaŋŋe waawde tigi rigi yuɓɓinde yeewtere men wiyeteende e Gannde Jaraale. Gannde Jaraale noon, eɗen nganndi no aada yaari, ko naamnde e jaabuɗe. Ɗum noon, mawɗo Abou Samba Diop o memi heen no feewi. Hannde noon, koɗo men o, mi sikku kañum tigi dañaten fartaŋŋe naamndirde e makko. Sabu eɗen nganndi wonde nde bambaɗo won ko firti. Holko addani mo wonde bambaɗo? Holko addani bambaɗo aussi wondude e yimɓe ɓe? Ɗum ɗon fof mbi sikki maɓe mbaaw artande en heen no haanirta ni, haa moni fof waawa anndude bambaɗo fodde mum e darnde mum e nder renndo fuutankooɓe, mawɗo Abou Samba Diop. Abbas, a jaaraama, ngartanmi ko wiide ma hoɗooɓe ndenndi hoɗdu. Ɓeeɗo kañum ko maabuɓe. Njogii sifaaji maabuɓe, ko hoɗooɓe, njogii kinɗe maabuɓe hoɗooɓe, tawi wonaa wambaaɓe. Ɓe ndenndi hoɗdu ndu noon. Wambaaɓe kadi ko bannge mumen. Allahu akbar. Alaji Amadou Njobbo Lamin Kase. Kase. Calmina banndiraaɓe. Alhamdulillahi rabbil alamina. En njetti Allah, en njuule annabi he sallallahu alayhi wa sallam. En ndu'aniima jinnaaɓe meɗen ko wuuri ko e ko maayi ko fof. En naati teskuya ñalawma o e ñalawma o e ñalawma o e hitaande nde e lewru ndu. Huunde fof teskuya ko kañum foti idoreede e ganndal. Sabu ko teskuya addata limoore, ko limoore addata ko keewal, sabu ko hojomaaji ndentata ngona minute, minutaaji ndenta ngona heure, heureuji ndenta ngona ñalawma, ñalawmaaji ndenta ngona balɗe, balɗe ndenta ngona jonte, jonte ndenta ngona lebbi, lebbi ndenta ngona kitaale. Nden noon, fuɗɗoraade seeɗa hatta keewal. En calmini pulaagu nano e ñaamo, yeeso e caggal, dow e les. Ceŋɗe Allah ɗe jeeɗiɗi, jeegom, joomam. Ceŋɗe Allah ko jeegom. Funnaange, hirnaange, rewo e worgo, dow e les. En calmini mawɗo galle o, en calmini kadi mawɗo jonde meɗen ɗo nde, Abou Samba Diop, e Abbas Sarr, e Mohamed Ndim De, e Boy Anne, wondude e Djiby Dieng e Ali Fall. E Djiby Dieng e Ali Fall, e mawɗo galle o Harouna Moussa Dia, e Daouda Moussa Dia. En calminan noon gorko pullo teddinɗo mi ɗo, ko ngarmi ɗo ko Abou e wuro he. Basiru Aliou, Basiru, Basiru Bamun Tokara Mamun. Kanko immi to makko to, tawi mi haa Pikine, o addani mi 12,000, o wi, "Amadou Diobbo Lamine, bisimilla maaɗa e leydi he. Kaaldanno-ɗen tan koye pelle WhatsApp, kono ko njiimaami ko, wallahi mi weltiima jaati." Mbiimi, "Hay sa haalaani." Garal ngal tan yoni. Ko heddi ko, ko ligimaaji. Anndi ligimaaji ko njiiɗaa ko, Abou, wonaa e barme tan tawetee de. Huunde fof ne foti waɗde ligimaaji. Cehilaagal so alaa ligimaaji welaani. Dewgal so alaa ligimaaji welaani. Darsal so alaa ligimaaji welaani. Ligimaaji cehilaagal ko hoolaare. Ligimaaji dartal ko dañal. Ko nii aduna o yaari. Ɗum noon, bisimilla maaɗa, Joob, en ngartoyaade haala he. A jaama, gorko ma bo mo Ɓunndu Kuɓɓa, bannanɗo Buuba Malik, mo wo men kaalden Maabuɓe. A salminaama, a juuraama. En puɗɗinooma ñande en haalde e kinɗe fulɓe. So Allah waɗii ne, hay so a yehii Paris, laamorgo leydi Farayse, en njokkat jeewte ɗe. Enen e Abbas Sarr no fawi ɗo no monte. En puɗɗinooma e Diawɓe ñande en. Goonga. Mi jokkan ma Diawɓe, mi tookan ma, mi naannu ma. Bisimilla. Ñalawma jam e Diawɓe. Diawo Dia. Ummaade Beelel Uurngel to Mauritanie haa e Tirdumgel Dadde. Naanni mi Diaw Dalle Birama ko galle Alhaji Sam Ɓooyi. Diaw. Janngo Dumgel Dadde ɗo. Non. Mboɗo anndi woɓɓe nganndaa ɗo. Goonga. Ousmane Abdoul Sali Hamad Dare en. Goonga. To Port Santé to. Ifira Samba Dulo en noddirteeɗo Ifira Mburel. Goonga. Sen kaali Libreville noon mi haalat heen Abou Diallo Baalel. Goonga. Million immaade neɗɗo faya e am. Min e Jibi Njobbo, kanko fuɗɗani min ɗum e aduna. To Janjoli Satigi Sule Ndiaye ɗo. Leegal ne wiyee Galas to Libreville ɗo. Goonga. En calminii mo no feewi, en ndu'aniima mo. Eskey, machallah. Kanko e rewɓe ɓe, Mariata Ba e Hawwa Ly. En calminii Habibou Ali Silla, en tawi ɗum en nam toon. Bisimilla maaɗa. A jaama, njooɗen koye galle Diaw. Ɗo Diawɓe ne keewi sifaaji ma artu heen. Ɗo ko galle Diawɓe Njambalankooɓe. Goonga. Won ko ɗum haalata ma en ngartu heen. Goonga. Galle Alhaji Sam Ɓooyi, ko Kalidu Sam Ɓooyi. Kañum naanni mi e Diaw, tawi toon Alhaji Abdoul en. Mi haalan ma ko mbaɗmi Alhaji Muhaaji Alhaji Sam Ɓooyi. Wi Abou Diop aɗa heewi yaade fulɓe e ladde he, emin njiima aan alaa paltoor, wonaa Fuuta tan njeeɗa. Min ko goonga. O wiya meɗi hokkede ngaari duuɓi 8, mbimi alaa, o mi hokkiima. Samba Siré Gorel, Maba Suudu Paate, Maali kay geɗal ndeen e njaalano tawa. Alhaji Demba Amadou Diawli Mayram to Angola. Mbaɗmi journal radio RSI, ndokkumi waktu Duungel Dadde. Njippimi, technicien o wi won noddo gila naane no fanma. Ƴettu mbimi holi o, o wi ko min, o wi ko Abou Diop namto, o wi ko min. O wi hade ma anndude holi min, mi hokkima ñale e ngaari. Ko Demba Amadou Diawli Mayram, ngon ko Luanda, laamorgo leydi Angola. Mbimi ko saabi, o wi hannde min mi nande innde Duungel Dadde tawi wonaa tagge. Ndokkuɗa waktu Duungel Dadde. O wi mboɗo fasni Duungel Dadde. O wi mi waɗi ma e Abou Paati Ba, Gerlaajo, ma totte. Alhaji Muhaaji Alhaji Sambo mi haalino jooni. Alhaji Samba Duggoowo ko safo e Ceerno Moodi gonɗo ɗo RTS. Nan. Ñalawmaaji makko, invitation makko, min e Samba Siré Gise. Alhaji Samba Duggoowo mo Weendu Bonji ko Jaawo. O telefini, o wi mi hokkon ngaari joyiri. Nde ngarɗo fof ƴetton. O noddiri kam jippo les. Njippimi, o wiya gooto hokkima ngaari joyiri. Nde jiɗa fof ngara cogga. Nan. Jaawɓe ngonɗen, mi udditan ma damal ngal naata. Goonga. Diallo Amadou Alassane mo Wuro Bellu, Nagge. Bisimilla ma e Wuro Bellu. Ɗo woni laamorgo hannde Jaawɓe Daande Maayo. Ngarten e biyeteeɗo Diallo Samba Oolel. Ɗo kaalten ɗo jooni o, omon Wuro Bellu. Goonga. Ko Gabon o nani, o yii dillam hakkunde am e Jaawɓe e nder wuro ngo. O nooti. O nooti heen. O wi ngaari ma nan toon, oto nan toon, ɗo njiɗɗa fof njaha, galle ma jippunde nan toon. Ina heewi haa heewi, mi darto oɗo bannge. Diawɓe ummiiɓe diiwaan men Fuuta, wonɓe caaliwol ngol. Goonga. Ɗo e nokku men, hedde Pootu en, hedde Tebbel en, Sagga Jibi Yagga en, e ko nanndi heen, monsieur le maire commune mo Thiep, Mohamed Dia. Hectare uji 2, amin kodda e ma, ko Diawo. Joom wuro ngo wiyete ko Innde Dia, kamɓe njiiduma e baaba. Joom ngesa e galle e jama, Abou Diop, aan e service ma on koddon ɗo, min nani no mbaɗɗa e Diawɓe. Ko Diawɓe kaalata hannde. Goonga. Ngarten e mo ngannduɗaa kañum woni, mi haalino Innde Dia jooni, woni monsieur le chef de village, Mohamed Dia woni monsieur le maire, kamɓe njiiduma e baaba. Ngarten e giɗo men Demba Dia, joom hectare uji 3, noddi yummum e baamum e galle mum fof, wi hay so mi maayi ɗo ko aan jeyi. Seni. Ko Diawo, o wi hakkunde awooɓe e Diawɓe, a haalino naane. Goonga, ma en ngar heen. Hakkunde suɓaɓe e Diawɓe, ma en ngar heen. Ko min nanan ma ɗoon. Ngarten e Abdourahmane Dia, ɓesngu Ñamma Kumba Dadde, e Aliou Dia, e Abdourahmane, e Ceerno Ousmane Dia, joomen fodoo e ngesa. Kono teddungal ngal ko Ceerno Samba Gagnaaɗo Abdoul Hammet Saada Djiby Moussa. Mi haali ɗo Amadou. Bisimilla. Machallah. Noon. Machallah. Anndi Sallaw ne jogii sukaaɓe ɗiɗo, Abu. Kamɓe fof ɓe mbonaani, kono gooto o ɓuri moƴƴude. Sallaw. Ko ɓeen sukaaɓe, hol en ɓurɗo moƴƴude? Yo artu heen kay. Inchallahu. Inchallah. E machallahu. Machallah. Inchallahu koko miiji waɗoyde walla koko miiji waɗoyeede suwa tawo. Ene anniyaaji kono suwa yon. Machallahu. Ko huunde feewnde. Ko gasi. Koko gasi hankadi. Noon. Anndi aduna to naatɗa to Diawɓe ɗo. Dalle wuro Birama ɓe sowa e wuro Gelaajo ɓe kartaaji bagiiji ɓe neli nilaaɗe condi ɓe egga ɓe koñina ɓe faɓe ɓe cuuɗo faftaade Diaw tagata ɗumen nam dogde. Diawɓe meeɗi rentude mbi geeto laamotaako, mbi ko saabi, mbi omo boni arsugu, omo boni mbaadi. O wi bonde mbaadi hatta arsugu, neɗɗo ne bona mbaadi moƴƴa arsugu. Siro Laho laami geeto wari, Jaasa Njafe laami geeto wari, Ñaaɗa Daande laami geeto wari, Hammadi Ñaaɗa Daande laami geeto wari. O dahi mboɗeeri feke o seeki riido geta hannum jam boobo, ɓe mbi o de gayni Diawɓe an ancumani taƴi daande makko jotte jappere on jibini geno maren, geeto maren e jamma maren. E gidanka maren ɗo Diawɓe Dalle, Diawɓe Birama, Diawɓe Wuujaaɓe, Diawɓe Ari Haara, kamɓe fof ko ɗo ɓe njalti e Diawɓe Njabala. Kamɓe Diawɓe e Diawrankooɓe e Diawamɓe, nde ɓe kamɓe fof ndenduno, nde ɓe pecci gooto fof yaade e geɗe ɗiɗi. Nde ganndal ɓaleeɓe telloto e aduna nde, ko Diawɓe telli. Ɗum woni haa hannde ne battina e maɓɓe. Kamɓe mbiyetee nden humta laaɗe, huma ɓuƴƴi walla humta ɓuƴƴi huma laaɗe. Eɓe njogii ganndal ndiyam, eɓe njogii ganndal jeeri. Kamɓe Diawɓe. Kamɓe Diawɓe. Diawrankooɓe. Wutte woli e fetel, ceede e wutte woli. Bambarankooɓe ne keewi waɗde ɗumen nam, ɗum woni Diawrankooɓe. Diawamɓe, ndaw ƴoyre, ndaw jawdi, a yiirata ɗumen nam e aduna he fof 10% sona e Diawamɓe. Abbas, kala aduna o keewɗo ɓurɗo wiyeede o ɗo ko ƴoƴƴo, ko Diawamɓe. On ɓuri heewde tampude. Allah ne holla yimɓe wona ƴoyre hokkata jawdi. Ndaw ƴoyre, ndaw jawdi noon, ɗum ne yiito e Diawamɓe. Sona ɗum hoore heewaani rondaade ƴoyre rondo jawdi. Hoore heewaani rondaade ƴoyre rondo cuusal. Hoore heewaani rondaade ƴoyre rondo moƴƴere. Ɗum weeɓaani. Waɗi Samba Hammat Gadio no wiyee yannge ƴoƴƴo welaani ɗum. Eyo. Ko deewi tan mbawan ma. To Diawɓe kaalɗa ɗo, miɗen jokkondira e Diawɓe, sabu Diawɓe minen ko joŋidiiɓe amen, jaati to amen to. Sinthiou Oumar Diam Baydi Golo Wuuri Paate Hammadi Yero Demba Geno Maren Anu Ancumani noddi Diawo Abou Sam Boubou Oumar Diam. Neldal tatiri mi hootani Paris, miɗe Paris omo wuro maɓɓe. O wi sukaaɓe ɓe yo ngar. Teddungal on ɗon. Hontorɓe Diawo Hammateeri Sidi Leleeri, Demba Hoggo Hammar Aissata Sawa Kuya Ayel on hikka waɗɗini kam ndimaagu. Anndi Abu, neɗɗo ne wona huunde taw welaaka nde. Goonga. Ɗum ɓuri jaalaade hannde aduna he jaaji. Mais ɗon il faut ko Abu laɓɓin ɗon seeɗa. Neɗɗo ene wona huunde taw. Taw welaaka huunde nde. Taw welaaka huunde nde. Wallahi. Ɗum woni nder. Huunde nde ene wonirta. Aduna en kaalino ɗo Abu ardata ko kelme par kelme. To meɗen to kala nde neɗɗo wiya jaarga, yanani ndari ndi no woodi, kono kaalis o suwa haale heen. So neɗɗo wiyama toon patron, ndari nde kaalis fof fuɗɗima naatde. So neɗɗo wiyama ɓesɗo, ɓe kaali ko ɓesngu o, kono ɓe kaalani jawdi ndi. Kaari de ko ɓesɗo, machallahu. So wiyama galo noon, ɓesngu o e jawdi ndi fof naati, ko ɗum ɗon naatata nde neɗɗo wona galo. So wiyama laamɗo, ɗum woni kattudi place ɗo kadi participer ganndal ngal heɓima. Neɗɗo ne wona galo taw wona ganndo, neɗɗo ne wona ɓesɗo taw wona ganndo, kono laamu heɓota ko caggal ganndal. Wonde huunde mbiɗa taw welaaka ɗumen namde. Ɗum kam en puɗɗorto ɗumen en nelal. Aɗa nela ɗo neɗɗo jooni nelal ngal o yaha ngannda o welaaka. So yehi o salo fewnude. Neɗɗo ne wona ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina, leñol. No oɗo jamaanu hannde yaajiri, yimɓe ɓe gooto fof wi hannde ko tawno ko ma taw ko ɗum ko wona fot noon foti wonde, foti wonde koko ɓurne hakkille mum ko. Mi wona maabo jooni, mi arda ɗo ko wona ndaani. Walla no njaarumi ladde ni, mi yejjita ko wonno hanki ko, mi haɓɓa kartoise pantalon. Miɗo ñeemtina tuubakooɓe, mi heɓtotaako tuubakooɓe ɓe to couleur to, mi heɓtotaako ɓe to aadi maɓɓe to, mi woppi ko tawnoomi ka. Ɗum ɗo min miɗo wela ɗumen nam. Neɗɗo ne wona debbo taw welaaka ɗumen nam, anndi tarawo haandinaama e bâtiment kono ɓuri moƴƴude koye debbo. Bravo. Tarawo. Pourquoi? Batama jooni tellineɗo meuble aji pentire waɗe. Ko tarawo ɓuri mo yooɗi koye debbo, Abbas. E hono yooɗiri e debbo? Moorol kesol. Sinkaade. Tonndu tuppaandu ɓaleeru. Ñaantungal joyngal. Koyngal daɓɓal. Joomum sene yaha wayno, so taƴanaama ɓurtinta. Ko woni ko omo wela e muɗum e dewgal he, omo wela e yamiroore he. Ko noon ɗum wayi. Anndi haala ko njiiɗa ko en mewtat heen, Abbas. So wuli tigi tigi haala ko njiiɗa ko kañum so yalti won noon abboto ko aduna. Neɗɗo sene haala, kala nde kuccinɗa haala neɗɗo fitina ne yaawi arde. Neɗɗo sene haala koye aduna huccinta. Sabu ɗum nganndirta nokkuuji tati fitina ne yaawi e majji. Ɗi njewtirtaake, ɗe aduna kono ɗe ɗi njewtirtaake. Leñol e leñol yewtirtaake, ene yaawi addude fitina. Juulɗo e keefeero ene woodi kono yewtirtaake, ene adda fitina. Wuro e wuro yewtirtaake, ene adda fitina. Miin e ma yewtirtaake. So ɗum ɗo ari tan, fitina ene yaawi arde. A haalat kuccina e aduna ko noon haala so yalti abboto ko aduna haala ne abbo jinnooɗo ma. Ngurdam mum fof taw hakkille mum ne maaɗa, konngol gootol yalta e ma wonta gaño ma taw on njiidaani. Haala ne yalta abbo neɗɗo mo meeɗa wonde maaɗa haaju. Haala ka yalta abbo mo o wonta giɗo maaɗa. Yo Allah hokku en haalde heen ko feewi. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ɗum noon, en kaalat worɓe fulɓe ɓe Hammadi denndinɗo gollal e ganndal fof. Cetto kuɗi ceeko kayitaaji ɓi sokna Elimaan mo juul darta muya mo asrugu mum huɓɓi hakkunde luhal e alluwal. Baawɗo haatumeere belɗo haatande, neɗɗo ne wela haatande taw haatumeere waawa ɗumen nam. Neɗɗo ne waawa haatumeere taw haatande mum welaani. Ibrahima Ceerno Saydu Amadou. Gujjo binndanteeɗo baraaji. Aha. Nguy kane harmi kono yo seernde de, Abu. Goonga, yo, yo seernde de. Yo laaɓ. Wone wuyɓe ko baraaji tan keɓata. Wone wuyɓe ko prison tan keɓata. E hol heen wuyɓe heɓooɓe baraaji, heɓooɓe prison? Yo. Neɗɗo so leliima jamma o haa heɓi tataɓal jamma hakkunde 3 heures de matin e 2 heures de matin. So siftori joomum, immiima salligiima haa feewi. Huccite Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, ɗee ɗoon darɗe no wiyetee? Nguya. Wona omo wujja darɗe. Ɗoon ko heɓata ɗoon? Baraji. Naafila, wona farilla, kono ko kañum semmbinta neɗɗo ko juulɗo. Kanko ko darɗe o wujjata. Liiɗo buso kaŋŋe toorooɓe 100 000 080 e dimaaɗi tati e kolse nayi. Ñeere mbaal fof ne anndi. Liiɗo buso kaŋŋe toorooɓe. Ibrahima Ceerno Saydu Amadou. Ɗum so haalaama kadi Jibi Hammadi Yero Lamin Lih ñande galeyaaɓe. Moƴƴo wonde Aminata Lih Hawwa Balla Daya, moƴƴo wonde Ceerno Mamoudou Balla. Ɗo galeyaaɓe ɗo, joom tati e Jibi Hammadi Yero Lamin. To galeyaaɓe ɗo waɗi galle, to galeyaaɓe ɗo janngi, to galeyaaɓe ɗo jogii faayiida. Noddi Jallo Alsan Amadou Yero, ñande Sinthiou Kolel, joom tatiri Pakistan, Jallo Jeeri. Umar Lowel Ngora Malal Samba Coya, ɗum koto Ɓoggile ɗo, joom ɗiɗiri min nawi. Ko koot me o ɗo waya sam ko. Ɗoon noon sen kaali ɗoon kan Saydu Abdul, kan Sara Cone to Ɓoggile ɗo. Sen ngimmiima ɗoon, ngaren to Jaawɓe ɗo, Hamma Teeri Siidi Leeleeri, joom ndimaagu, Demba Hamadi Makka, Demba Suwaadu Samba Sire, joom tatiri, albarka Libreville Gabo, albarka hecci hanki to galle ba makko ɗo. Moodi Samba Hamad Demba Suwaadu Samba Sire, moƴƴo wonde Yero, joom tatiri, joom njawdi, joom 2000. Alaa ko firti ñaama kala abu, so na ñaamanam kaalana kam. Ɗum kaalanno maami hanki, mbimi minen e fuur mburu ndendi anneede. Fuur mburu juɗoowo 100, juɗoowo gootal fof so wulaani feewata. Ñeeñɓe, mawɗo heen e suka, darjuɗo heen e mo darjaani fof, so dokkal yanana nanata albarka de. Ɗo min ndendiri anniye. Bisimilla maaɗa. Kono noon, ɗo mbiɗa ɗo ñaama kala. Mbela ko kala gummiiɗo fof no waawi wonde ñaama kala, walla ñaama kala ene waɗi tan leƴƴi, walla ene waɗi tan nganndoor makko men keeri wonde e ñaama kala yaagal, walla ñaama kala yaagal ko? Ko waɗi fof, roy mum ne woodi. Ñeeñaagu immi koye leƴƴi joyi. Bisimilla. Pulaagu ndeen imminoo koye leƴƴi joyi, woni leƴƴi 10. Pulaagu ko fulɓe go'o, toorooɓe ɗiɗi, subalɓe tati, jaawanɓe nayi, seɓɓe joyi. Ɓee ɗoo ngonnoo rimɓe. Ñeeñɓe, wayluɓe go'o, sakkeeɓe ɗiɗi, maabuɓe tati, wambaaɓe nayi, lawɓe joyi. Ni wonnoo. Ɓee ɗoo ñeeñɓe noon wiyaa kala ñaagiiɗo ko wonaa e ɗiɗo leyɗi, ɗiɗo leƴƴi joyi, ko ñaama kala kono wonaa ñeeño. Arsugu noon aɗa waawi heɓde ko joom poɗɗo waɗde o heɓaani heen, kono ɗo wulna ɓuumna sakka fawa, taƴa jokka, soppa labo honka heɗo. Ñeeñɓe ngasi. Wulna ɓuumna woni wayluɓe, sakka fawa woni sakkeeɓe. Soppa labo woni lawɓe. Taƴa jokka woni maabuɓe. Honka heɗo wiyetee wambaaɓe. Noon aduna yaarunoo. Ɓosi noon haa ɓenni ɗoon jooni. Bisimilla. Hankadi kuutoriiɗo ko wonaa ñeeñaagu ngu fof wiya ko ñeeño. Des fois ko waasde faamde. Des fois ko haalde tan ko hakke ha ganndal muɗum. Ko ni ñeeñɓe ponnoo, ko ni rimɓe ponnoo. Tigi, tigi, tigi. Ko noon, mawɗo Abou Samba Diop, holko ɓeydanta en e ko haali ko ɗo, walla pecce ɗo fecci ɗe? Ceerno Amadou, a jaaraama, a yeewtiranno ngo. No Abbas haali jooni ni, e haala makko naane, holkin e maabuɓe hoɗooɓe? Diop. Maabuɓe Maabuɓe fof njeeydi yumma e baaba. To ɓe njeeydi yumma e baaba ɗo, en kaaliino, mi wiinooma neɗɗo fof ko gollata ene jogii to joftinte. Chauffeur oto ene jogii leñol, ene jogii baaba. Kono so memi service o, hono wiyete? Chauffeur. Mécanicien ene jogii yumma, ene jogii baaba, kono so memi service o, no wiyete? Pilote avion ne ko noon wayi. Allah ne nanndina huunde seernde ɗum en nam. Wiyaama ko maabuɓe suudu paate. Ɗum woni inɗe meɗen ɗe ɗoon cosaan ɗe, kala innde innaande, aɗa anndi joomum to tolni e ɓiɓɓe, hay so a meeɗa yiide jinnaaɗo. So wiyaama Hammadi ko go'o, Samba woni ɗiɗi, Demba woni tati, Yero woni nayi, Maabo Paate woni joyi, woni cinquième, wona nayo ne dow. Ɗum lolli, kono ko yani wonno mawniraagal e miñiraagal. Kamɓe maabuɓe ɓe ngimmeɓe ɓe njaha voyage. Ɓe njippi geɗal Maaliga. Maaliga geɗal e Paate geɗal taw hade geɗal Maaliga. Paate geɗal on sa'a. Allah ne jarli buri ɗum en nam baasal. Anndi baasal e Ibiliisa ne ɗesi nanndude seeɗa, Abu. Wallahi. To ɓe nanndi? Ibiliisa alaa mo diftotaako e aduna, kono ne woodi ɓe o fanndinoyta. Goonga. Baasal alaa mo memata e aduna, kono ne woodi to ngal jooɗotaako. So ngal ari tan ngal wattete refoulé. Wala, ngal heewaani ɓooyde ɗoon de. Jooni noon ɓe njehi, Allah waɗi ɓe njippi, ɓe pecci, ɓe njippi Paate geɗal. Miñiraaɓe ɓe ngare runndu, ndu ne dawi, ndu dawaani, kono leelawal ne woodi. Ɗoon galleeji baawɗi ɗi nganndirta ɗum, Abu. So a ari galle kastaari ɓenni bottaari, suwa ar koye runndu ngarɗa. So a ari galle baawɗo tan a fewjante. Ene wayno koɗo so ari galle a yii omo leli, omo fawi junngo e tiinde. Taw ko général men fayi les de mbi mi wiyaani mawɗo. Geɗe ɗiɗi so hooƴaaka tan ko saay saay so waɗanaaki. So, maanaam so Eeyi, o nanngi junngo ngo fawe tiinde. O leloriima noon. O wattuma ko hakkille de, ma heege walla won ko soomi. On sa'a, sukaaɓe miñiraaɓe ɓe njippoyi Paate geɗal. Mawɓe ɓe njippoyi to Hammadi geɗal. Ɓe njippi Samba geɗal, ɓe ngari noon. On sa'a, kastaari ɓenni, bottaari araani. Ɓe mbi mataw jooni en padat bottaari. Bottaari ari, alaa ko ɓe njii. Hiraande ndaari yonde, maabuɓe miñiraaɓe ɓe mbi njeento deede en. Ɓe ngimmiima ɗoon, ɓe njehi to mawniraaɓe to ɓe tan, ɓe tawi hiraande ne fecce, ɓe njotti, ɓe ñaami haa ɓe ngayni, ɓe mbi minen de ko naannuɗen wuro ngo ko sona ɗo alaa ko min nji. Min njaatigi amen o ko moƴƴo. Kono noon Allah ne tonngi arsugo, ɓe mbi baasi alaa. So hiraande huufaama walla bottaari tan, ɓe ngitta cukalel, ɓe mbiya, "Hee," on ɓe mbiya, "Yaa suudu Paate to, mbiya maabuɓe wonɓe toon ɓe yo ngar min ñaama." Maabu wonɓe suudu Paate ɓe. Yo ngar min ñaama. Cukalel ngel yotto, nodda ɓe, ɓe njaha ɓe ñaamoya. Allah resi en, reeni en, mawɓe ene mbiya woortude wuro ɓuri woorde njaatigi muɗum. Paate ene waɗi ɗum e hakkille mum haa ɓe kooti. Mawniraaɓe ene njarama ɓee ɗo de ngonnoo maabuɓe suudu Paate ɓe. Paate nde heɓi Allah ruttitine mum fatu, heɓi moƴƴere aduna. Nele maɓɓe yo ɓe ngar. Ɓe ngari kala to koɗo jippinoowo nayi toon teddungal muɗum ngaari. Ɓe mbaɗi hiirde o moƴƴe maɓɓe haa ɓe nganndi ɓe moƴƴaama. Maabuɓe suudu Paate jippinooɓe ɗoon ɓe. Ɓe pini subaka eɓe njaha. Ɓe ndawi, ɓe paltiima cogle maɓɓe. Ɓe njaha haa ɓooyi heen gooto wi min noon ni tan ene manki feewde mi. Paate tan seydi Ba aɗa nawani ɗumen nam ɗum ɗo, aɗa nawani ɗumen nam ɗum ɗo. Miɗo foti anndude makko ko wona ɗum ɗon. Anndi teddungal ne woodi hakkunde fasiraaɓe ko wona mbaraangu Abu. Jooni noon Allah waɗi, o wi no mbatten, o wi mi rutto mi annda e makko huunde o woni to Paate ɗo eɓe njewta. Paate wiya mbo wuro maani mo, o wiya eey, o wiya remam ne toon, ɓeen ko min ɓiɓɓe yumma. Wuro maani o bandam debbo ne hurti toon, so debbo ne ƴamoye o yaha. O watti anndude hankadi Paate, o watti anndude Paate ɓe jiidi, ɓe jiidi gorol e ɓe jiidi dewol, o watti askinde ɗumen nam. Wonti maabuɓe suudu Paate, ko ni ɗum ɗo foti Abu. Hankadi noon yani o, hankadi wo adori ganndal. Anndi ko nanngira Allah fof wonta Allah. Ko ni ɗum sifori Abu. Kala ko nanngira Allah ko Allah wontata ɗoon. Aɗa anndi kay dogdu. So neɗɗo dogi, difi, suuɗiima, ronki dadde, wona hakkunde Safa e Marwa. Ɗoon woni kaartuuji dogdu. Dogdu so ari hakkunde Safa e Marwa, dogdu ne waawi ɓurde ndu wulde kay, ɗoon ko goonga, kono ɓurde ndu baraaji weeɓaani. Ndiyam so ari biiri jam jam, ndiyam ne waawi ɓurde ɗam ɓuuɓde kay, kono ɓurde ɗam faayiida weeɓaani. Ko ni aduna yaari. Jooni ko wonnooɓe suudu Paate ɓe tan ngoni maabuɓe, ngonti hoɗooɓe, walla waɗi maabuɓe woɓɓe? Ne waɗi maabuɓe, minen jaati. To min mo kaaldata o jaati mi haalante, min njaltumi koye ñaagunde. Min wiima noon. So ñaagunde ne waɗatnoo kayitaaji, so mi ñaagaama, so mi naamnaama kayitaaji ñaagunde njaltinaami ko nationalité. Koye ñaagunde njaltumi jaati. Ɗo noon noddi mbele heɓe garñewa se hade men artude heen, en njubbat yimɓe he seeɗa hannde ko naamne jaabi. Bisimilla. To alhamdulillahi rabbil alamina, to Sinthiou Oumar ɗo, Moussa Diallo Hammat Amadou e Diallo Harouna Fodi e Garme. Diaw Mamad Dema Dabiru, Diawo Amadou Ifra Sam Bayla, Diawo Amadou Yero Diary, Abdoulaye Baylo Sadio Bamba Kuddani Siré, en noddi ɗumen name Alsane Moosi, Amadou Yero Diary Amadou. Diawo Hammadi Sam Boubou Oumar, moƴƴo wonde Abou Samba. Diawo Hammadi Samba Diadio Amadou, moƴƴo wonde Kayya. Fof ko to Sinthiou Oumar ɗo. Njottoɗen Farawol Gadiali haa Tawbatu, Diawo Sega Hamma Diary Amadou noddi mo. E Mamadou Sana e Boun Sana. Seeku Samba Seeku noddirteeɗo Baaba noddi ɗumen nam, en noddirta ɗumen nam ɗo e Siriw Samba Seeku Mboɗeeri, Siriw Aji Birom Paate Hamadi Buubu Hamadi Siré e Samba Birom. Njottoɗen to wiyetee Tuwa, Si Hamadi Alsan Baydi Paate e Oumar Siley e Demba Siley fof e Siley Oumar Hamad Dem Binta. Dem Tijjo ɓii Hamad Saydu Maram. Minen jaati koye ñaagunde min njalti Abu. Siraaji Ousmane Seydi Ousmane Ceerno Samba. Ko saabi ɗum? Mamam gorko wiyetee ko Hamadi Bija Hamme Manti Demba Daymo Maymuna Buubu Jalaw Hawa Haada Keñam Juntel Jabali Nango Feyna. Juntel Jabali ne heewi maabuɓe yaltuɓe heen. Ɗoon njaltuɗon Jabali Feyna e Mbaawo Feyna, on jibini Karji Mbaawo e Dikal Mbaawo. Dikal Mbaawo Subalɓe njalte e mum. Jabali o e Bintel Jabali yalte e mum woni maabuɓe. Ɗum woni wonto kawritoyten ni cefi meɗen e so tawi woni dillere waɗi. Nde woodi to Subalɓe njaɓanta maabuɓe, ne woodi to maabuɓe njaɓantaɓe ɗoon. Koye galleeji mon he min ne'ino, ko nanta dillere, dillere ko ɗum immi koye Cuballo. Nde o ne'i maabo o nde, ma en ngarto e muɗum ene juuti sanne. Mais, ko toon dillere fuɗɗi. Won ko mbeɗa yiɗno namdaade, c'est-à-dire que sahaaji aɗa yiya neɗɗo mum askina, taw alaa fof ɗo tiimi. Mbele ɗum ko ɗum ganndal donangal, walla ko welde haqqille, walla holno ɗum sifiri haa ɗum? Allah jaaraama, a jaaraama Abbas, ɗum ko ganndal donangal. Ay, sa tawri bamma, bamma tawri bandum. Ko mama wonata deftere ma, bamma wona bik ma. Ɓen kaalantu ma onon ngondi jamma ila ñalawma. Ɗum woni Ɓuraani ne huñje kono won gannde kuñjeteeɗe. So wonii noon a tawaani ɗum e nam ka jiggoyiiɗo. So a yii baawɗo wonaa keɓɗo tawa walla alaa ta wonde ɗoon, mbaɗa stylo maaɗa mbinnda. A nanii de? Ko ɗum addata ɗum en nam. Ɗum addata ɗum en nam. A jaaraama, Mabou. Banndiraaɗo debbo, gila nane o wiya ko mintaaji 3, 4, 5 keddoɗen. Ko weli yonata. Ma en dokku ɗo numéro téléphone ma, banndiraaɓe namdotooɓe ɓe. En njetti banndiraaɗo debbo Girlaaji men Faat Sow, wondude e Lamine Sow. Lamine Sow ko Girlaajo. Ko ancien pilote de l'air, commandant de bord. O salminaama. En njetti banndiraaɓe men Bokke Jalluɓe naaɓe kamɓe fof. En njaarnimaama ɓe, Sow Oumar Abou en, Oumar Mbedda en, Diallo Mamadou Dembo to Luanda, Diallo Abdoul Julde Dogol, yo joom Bokke, Diallo Mamadou Ramato en, Diallo Oumar en, hono Baro Diallo, en njettii ɓe kamɓe fof. E Lamine Diallo en, Lamine Dedde en, wondude e Adama Dedde en, Konno Sow, Koɗel Labbo, wondude e Malick Ba to Libreville. Mo ngannduɗaa ne wonde Saydou Ceerno Dora Sarr, Saydou Sarr to Gabon. Siley Boubou Sow, wondude e Abou Boubou Sow e Diallo Abdoul Gaɓule, wondude e yarham mum yejjittaake Muddo Jeki, wondude e Diallo Amadou Dugel. En njetti noon Alassane Sy e Mamadou Sy ɓe jeyaa ko Ceerno Issa. En njettii ɓe no feewi. Ɓe ngoni ko France. Nan. Ɓe calminma, ɓe njuuroma, aɓe njaarnoma, njettooji geɗel fuɗɗiima laaɗo haade. Abbas, ngonɗen koye waynaade. Ko konngol ma faade Amadou Diobbo Lamine Kassé. E jonnde men hanki hakkunde makko e Amadou Sam Mody Dieng e Buuɗi Koaka. E jonnde men hannde ɗo e Pindi TV, e galle Diadiaɓe Jamalankooɓe, Hawda Moussa Dia e Daouda Moussa Dia. Kono noon, ko weltaade d'abord, weltanaade Kassé. Sarr. Anndi ko hanki dañɗen fartaŋŋe anndude mo. Kono enen nganndi kam, gila hanki no kettiɗen mo tan, hankadi en njogiima muuye, e kala ɗo njiɗɗen mo, njodden e makko, njodden e makko. Enen ne ko ɗum ɗo woni ko Allah fecci en. Allah fecci en ko yewtude banndiraaɓe ɓe, siftonorde banndiraaɓe ɓe, anndinde banndiraaɓe ɓe ko nganndaano, ko ngannduɗen e ko nganndaa fof kadi paggoɗen, eteɗen waawde anndindirde ɗum banndiraaɓe ɓe. Ko weltanaade mo no feewi, gila hanki ndu min keɗiima, mbeɗa anndi tigi rigi won ko moftuɗaa. Ɗum waɗi gila hanki mbeɗen muuya, vraiment kala ɗo njooɗiɗaa mbele men mbaawa waɗude émission. Haɗata ɗo inchallah, hay so tawi aɗan caggal leydi, inchallah ma en mbaaw jokkondirde e kala sahaa, fawe ɗo e banndiraaɓe naftoro. Ɗum noon ko yettude ma e jaarnude ma e weltanaade ma no feewi, wiide ma ko ngonɗaa koye ɗum, ya jokku golle. Goonga. No waɗi fayida no feewi. En calminat caggal leydi naaɓe ɓe, ko wayno Djiby Amadou Ndulla Samba Djiby Amadou. Ali Alsan Dem Bokar, Haruna Paate Dem Masara Njaarnde, en calminat ɗumen nam. Calminen alhamdulillahi rabbil alamina ko wayno Djiby ɓi Ama Sobe Diallo toon to Payri to e Sow Saydou Bala en. E denndaangal banndiraaɓe ɓe mbadduɗen toon ñaam golluuji ene keewi. En calminat Siraaji Ndoom, gorko mo Madina Gunaas, ene heɗo en kala e sahaa, ko giɗo. En calminat heen ko wayno mi har, alhamdulillahi rabbil alamina, Yaguba Adama Dema Sule. E Ndoom Jaaƴe Bira ɓi Dema Kaggel. Ɓee ɗo fof ko yiɓɓe meɗen, Abu ene ketto ma. E aduna ko njiiɗa ko, ko waɗi waɗi jibini haali haali. Neɗɗo so alaa ko waɗi, alaa ko haalante. So Saydou Bala, on ko giɗo no feewi, ko on mbino maami Abu. Sonndu weefndu sa'a fof ndu diwat to makko, to ndu juroto am ɗo. Sonndu weefndu. Wallahi. Weef ko sonndu, eeyi, sonndu weef, sonndu ko weef ko sonndu, ko sonndu waɗi. Kono diwnu denndu, eeyi. Mais holko diwnata ɗum noon? Diwnata ɗum ko anniya e pellital. Anndi diwnu denndu neɗɗo, ndu juro e neɗɗo, wonaa huunde weemde. Hojomaaji men gasi ɗon. Machallah, hojomaaji men gasi de. Sahaa o gasi. Tigi rigi. Yetti Amadou Diobbo Lamin Kase e Djiby Diobbo to Farayse. Goonga, Abu, en calminat ɗo gorko gooto ko sehlaaɗo, ko kawmiraaɗo. Ko njiɗɗa ko yaadata émission ko. Goonga. Hamidou Boubou Karunga. Bokke Jalluɓe. Waddi min ko kaawam gooto ne wiyee Abdullahi walla Ibrahima Yero Mamma Suwaadu Idi Ali Mama Demba Duguni Samba Mama Ali to Mbule. Ne noddire Jaabel Sy. Bisimilla, jooni hojomaaji ɗi ngasi. A jaaraama. On ko joom Ngaan walla Weendu Seeno. Kanko e Siley Buubu mo kaalmi jooni o. E Abu Buubu, kamɓe njiɗi mo e baaba. En njetti mo kanko Hamidou Buubu. En njaarnimaama mo, en njetti Alassane mawniraaɗo o. Goonga. Amadou Hamadi Kunugal, en njetti mo, en njaarnimaama mo. Wondude mo ngannduɗaa kañum woni Oumar Jeegi Tafsir Ali. En njaarnimaama ɓe, en njettooji ene fuɗɗiima laaɗo haaɗi. Yeeɓiyankooɓe, hettiyankooɓe tedduɓe, Piindi Média e yeewtere men Gannde Janaale. En njetti ɓe, en njaarnimaama ɓe, en njettooji ene fuɗɗiima laaɗo haaɗi. Wonno koɗo men hannde ko Amadou Diobbo Lamine, mo ngannduɗaa ko maabo baawɗo hoɗde, belɗo ko hoɗata. Ɗoon calminten mo ngannduɗaa ko kañum woni hono Binta Ceerno Amadou Oumou, en njaarnimaama mo. Kala jiɗɗo jokkondirde e makko noon, Abbas jaaraama. Mbaɗta ko 00, so tawi ko ga ngonɗa, mbaɗa 33, numéro Farayse, 609 33 92 47. Numéro goɗɗo no woodi ko 71 160 80 41. Ɗo kala nodduɗo waawi heɓde. On njettaama, on njaarnaama. Ko ɗo kaaten e Gannde Janaale. E ballal min Abbas Sarr. Ƴettanno film o ko Fati Moussa Ndiaye. Ko ɗo kaaten haalagol ngol, so Allah Laamɗo jaɓi.